assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe on calminama goto kala inde mum e yettode mum weltare kadi arde émission mon yonta hande min jewnino on no fewi min gandi min bayrino arde mon kono on famat tan saaha wone saaha yana hajuji yana nangat yimɓe no fewi ko ɗum saabi ɗum kono hakkillaji amin foof nane mon min calmini on no fewi kala to mbawɗon wonde e no gondi ɗon hamin ƴeewa jaam mon kadi no fewi machallah so diwi ɗum kadi mi rokka konngol yaadiɓe am ɓe saaha kala no min heewi wadirde ni ɗi calmodira e mon jaari salminima madame Dia mi salminima assalamu aleykum salamu aleykum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV mi salmini mon foof inde mum e yettore mum to calminteɗon beltoɗon mbiyerɗon ɗo mon fof min gari min termi kadi e jinnaɓe men e kilifaji meɗen on mbiyama assalamu aleykum kadi ɓe mbayrino ɗo kono ko jaam tan mataw kadi neɗɗo foof kadi ɓe mbi neɗɗo jeeya ko rondi ko haajuji tan ko ɗum ɗon kono kadi min garti hemin cilli machallah salminimama kadi madame Ndiaye a jarama a weltanama Salma mi salminima eyo mi salmitimama mon walla mi yoni on de trop nak so Allah min ɓurni yewmi jam eyo ko noon tan assalamu aleykum bandiraɓam fulɓe mi salmini on mi juurima on goto foof inde mum ko yettode makko debbo e gorko suka e mawɗo Francis Salma Aidara on calminama on beltanama on mbiyama bikop machallah a jarama Salma a weltanama donc on jii hande kadi plateau men ko entre nous saabu komin jiiɗi yewtude ko hande ene waɗani min importance kadi ene waɗi concerné rewɓe no fewi saabu en jii joni aduna o vidéo ji kala vidéo mo jiiɗa watta concerné rewɓe debbo ne fijiri hoore mum ha gandanɗa oɗo saaha worɓe ɓe natti hokkude valeur debbo natti wadde respecté debbo e banggue yo bang mum saabu debbo hande finata ƴetta vidéo nelda gorko taw hala fo ko woni hakkude moon wona mariage wona haydara par ce que mariage ni a fota wadde vidéo aɗa nelda neɗɗo ɗum noon min jiiɗi yewtude hande mi rokka konngol ngol jaari ayi oɗo saaha henna vidéo ji sextape ji ɗi no heewiri e réseau ji ɗi hen hande o gaddi temboɗo graw tem gandanɗa hoore moni 400 vidéo a ko ɗum nandorde min de mbiyami yidde ala ɗon saabu so neɗɗo so yiiɗima o suurere o suunma kadi ay beeƴƴo weejat tan hande ma fof ko beeƴƴo so woni min mbaɗa kolla mi fotterɗe ma nelda kam nden gandata mbiɗa yiɗma kono andata ɗum saabu hayso ko gorko ma exemple comme o gorko ma wima fot vidéo walla waɗnam vidéo nelda kam onon mbawi weldat tan gonɗon so mettima fof yaaha lawol mum so metti o jiihi a yiihi o wawi waddema hen chantage o wawi yaltin vidéo ma waɗa ɗum publié o wonda ko mbiyami ko mi ɓooyi wiide debbo ko bagui danejo ko tasni ɗum no weeɓi carriére mum juurani rentade kadi yaaru seeɗa haɗata adama yettade min mbiyami so neɗɗo yiiɗima mi sikki e gueɗe bonde o wirama ya waɗa ɗum o foti ko rentindema ko wona fot eyi wallay ko kalɗa ko gonga Salma an holno miijoriɗa hen debbo ƴetta vidéo ji ɓorto ha laaɓa nelda ɗum gorko ko yidde walla ko wasi jogade hakkille walla ko wasi finde wona gillide ko kaaɗi par ce que neɗɗo il faut miijoɗa tôt ou tard ma portable ngal majju walla goɗɗo jogo accès téléphone makko ɓe mbiyeñuma neɗɗo Allah hokkirima hakkille ma o ko yaalelo jamma miijoɗa en tant que hoore ma gorko no wawi waade fof ko jiɗɗamo ko fof heddu hen kedde gorko ko gorko tan debbo il faut mbaɗa hoore valananɗa hoore ma neɗɗo ma respecte ma ha maayo ama respecte ma par ce que manda vidéo mbaɗantama ɗo henno a waɗi a gayni cikka ɗon ha taw haɗani ɗon kala ndo sohluma sa ƴama ko yima hoorema ko beññowoma il faut miijoɗa ɗum ɗon hande weeli tan hande yo weltan mais janggo mi jaahi janggo il faut jomum miijo janggo image ma gardu ɗum hayso ko joom galle ma de mimami desɗomo waɗa farato ha timmi o woni caggal leydi waɗanam vidéo mimi waɗani pourquoi mbiɗa waɗa janggo jam tan certi janggo ji vidéo ma so welama weññuma ko mbawɗa e makko walla téléphone o wujje téléphone so majji a hoyata heɗ il faut de miijo téléphone ko utile tan
peño barowo ma ha maya woni téléphone hande kala maayiɗo hande ko portable mbari en hande ete haal noon ko ɓoyde wiyama hunde wotere nana ara e aduna he ɗum wara hen ha maayan tan nana wara hen goto goto nana maayade nene sukol kala ko suudno nene feeña mi anda ko haalis mi anda ko goɗɗum mais il faut batta hakkillaji e koye mabɓe ɓe ganda c'est pas la fin du monde neɗɗo yo rento miijoɗa janggo e jam wona neɗɗo fof dokkata confiance en tout cas dal c'est désolant confiance ko confiance adi fof te aduna o koɓe mbiyata ko oɗo saaha hay jungo ma nanoto hoola donc an holno ƴettirta vidéo ji anduma aɗa nelda neɗɗo mo gandanɗa oh putain min gonamo jibinami janggo e janggo hakkude mon ko wonata hen hulɓinide no hulɓinide feewi kadi ndeysaan debbo no yurmini tan debbo ɓuɓɓor tan anda foto yen yara aɗa hen saji ɓe mbima ɓerde ne wona gaño jomum kadi miijata holko miijoɗa so ɓoyno wawi nandeme piége worɓe kadi min mbiyam ko kamɓe kamɓe ɓuri yurma rewɓe e ganda debbo ndeysan so yiiɗima jiira debbo yiiɗa gorko jaranomo oppu jinnamo ko oppu famille mo fof rewa e gorko si ko yidde mo ndeysan ɗum noon kamɓe worɓe kamɓe poto jogade mabɓe profito e gille jomum ɓe pour kadi ɓe jurmade jomum saabu mbiyata ko neɗɗo kala ko mbawɗa wadde waɗ ɗum essayé hoorema so woni ka gorko waɗi essayé ko so woni ko miña debbo aɗa yaha kalto turnuɗa e beddaji vidéo ji mumen kaale walla vidéo mon ene waɗe dani weltama kono même chose annen waɗi tournude mbiya debbo mo mbatta ɗum proposé waɗna ɗum ɗo kanko nomo jigui frère omo jigui yumo omo jigui miñiraɗo omo jigui foof wattu ɗum ɗon e hakkille taw a wara a gañatamo même siki mbimi neɗɗo so yiiɗima wattama ko wirama ya wat ko boni min ko ɗum mbiyami yiɗi yittam ha hollum terɗe ma wallahi jaari saha to ɗum ɓuuriɗe fof tampat watta proposé ɗum saha rewɓe ɓe ni ƴettata watta proposé gorko neldo ɗum vidéo mbaɗama vidéo cikkama ko ɗum woni affaire wawi nangude gorko walla ene wawi wiide ko ɗum woni wadde jonge wona ɗum woni jonge wona ɗum ɗon jonge wona gotum ga jonge ɗum ɗo woni wona gotum neɗɗo ko jiɗɗamo ko foof miijo janggo e jaam anama ko hon sertoɓe ma probléme ko tohos aɗa hakkude ma e makko ma on mbaddu par ce que aduna o ɗemgal ñiiri ɓuuri hoddita fof pebmodiran aɗa haala neɗɗo e neɗɗo kadi neɗɗo kala ko mbaɗ kala ko neɗɗo ko moƴƴi ko fof mais so naari fitirna seeɗa change seeɗa nattama wanmoni wattumoni ko gandanɗamo hande secret ji kewɗen yalta hande aduna he ko tawta walla wadda neɗɗo joni hande sere wima o pourtant ko gandami ɗum gandanmomi ko tan ko ɓeɗa makko ne ɓami omo tikki omo laawi seytane ɓuuri mo doole a waddane neɗɗo tan yaltina vidéo ji mum walla audio ji mum aɗa sara min dal min mbiyami téléphone neɗɗo téléphone ma holko serteji vidéo ji a fotan oppu ɗum e téléphone non saabu gowɗo surtout an debbo aɗa wawi miñina ara jooɗade wima lubam téléphone walla holno potina neɗɗo wima lubam ene waɗa esprit lubam mi nodda taw noddani woni koye naddinma walla surtout jiguiɓe iPhone ɓe kala jiyaɗa jomum e lubam mi photo so fotima wima neldam ɗum aɗa wawi neldude neldora ɗum a anda neɗɗo dal min mbiyami renta dal reno ne moƴƴi walla mbiya neɗɗo waɗam envoi walla joni so des fois mbaɗa esprit ga ko ɗum noon mbima ɓe poto pour yidde ko andu ko andu ko woni ko won par ce que mbaɗa douté ko non walla wona noon so yiɗi andu noon o fond gon wona gon wimma fodde portable ma so woni joni a janggani a wawa lirde mbiya nda min de mi wawa wona wimi wawa jomum woni ga henna nanayma omone nder téléphone ma he ayan nden darta nden ndesan ƴewre mbatta exemple premiére neɗɗo wiyete rek lubam ɗum téléphone ma rek o adorona do galerie galerie adorona ni mi ƴew foroje ma ɗum ha joni ɗum ha hande ay kono joni aɗa andi fuɗɗima kono joni so joomum waɗi noon tan ara andi téléphone ma sirana watta minde kam jariyata ko hooram gandumi min wallahi billahi talahi gila nanami tan wiya tan secret ji ɗi yimɓe naggam gila ha joni hayso ko message mbaɗɗa kam lirimi pari de mi ittama téléphone am par ce que hankadi mi wona mi andi ko mi yiɗa kam lirimi pari haajam gasi hen mi waɗa supprimer tout c'est mieux quoi par ce que sona ɗum tan a leftoro joni koɓe jonni joni ɓuuri bonde manda flam wiyetema ndita flam neɗɗo wawi waddemo audio joni sa lirima wawata lirtudemo so neddima ko boni sa daari a wawata dartude ko ɗum woni e waɗi hen sa woni ɗum mbaɗa ko capturé sa waɗi hay capturé joni yara capturé yara hande hay profil ma sa welama ko watta capturé ɗum noon kadi aran ɗum noon fof sa yi kadi tiktan waɗi ɗum andi ko mbatten ko waɗi exagéré grave
oh sabu kadi sukaɓe ni ene jogo téléphone aji sukaɓe joni tukale jibinaɗo kala ƴetta téléphone ene heeɓa imagine an mbaɗa ɗin vidéo ji téléphone tukale naata e téléphone ma naata hay goto anda neldo ɗum yimɓe wallahi waɗ ɗum partage waɗi ɗum noon yiya mbaɗa partage groupe aji mbaɗa dani wiye carde waɗi ni to yalla danden da certaines photos mom surtout enen jan garde le téléphone ma fularaɓe description a discuter description ma Paris hen supprime tout ko ɗum ɓuri wonde logique dal sa jaaɓi wiɗin oppen pour preuve amul benn preuve ala probléme accu ittu par ce que an ƴewta ganduɗa an kala ganduɗa sa waɗa mene musma wara waɗɗum neɗɗo goɗɗo wallahi ɗum kam ko gonga kono jomum no waaji o waɗata ni waaji biyaɗo manda tasar mi anda baltasar gueɗe bonɗe waɗi jom 400 vidéo ji tasar mi anda pal tasar mi anda ala ko waɗi ko boni on tan no woni lamir yamar Allah akbar j'ai peur ala ke wona go waɗi peur 400 vidéo te ɓe mbi hol keddi fiite 400 oɗo waɗi fiite heddiɗe mon heddiɗe suwa yaltotode ayo Allah dandi en 400 rewɓe 400 rewɓe gorko goto inchallah affaire o ni haawi kam pareillement kadi rewɓe ɓe kadi yen jaɓoɓe yen wondude makko en filmé ɓe filmeɓe ko ɗum haawi affaire o ko waɗi kam joué au cerveau min haɗo gommi ɗo natti ala min ɗum noon jomumen koye yoɓere haalis walla ko kañumen amin sikki neɗɗo ay waɗani ko ɗum kalamam joni mbimami so Allah waɗima ka beeƴɗo a weejat tan si to ɓuta te a huccirata ko weññan ma nini mais waɗa gëlëm yaway tellement aɗa andi an a wona neɗɗo cuuɗiɗo ko Allah ko weewi ko a feeñat tan a feeñat ɗum ɗo joni mbaɗata nde si kam sabu sa hol vidéo goto mo darta on aɗa andi debbo mo andi on ko film demo sa won dara si aɓe jiiya aɓe gandi mais ay ɗon wayno comme holko murte guire ma a yiyata nanata a sikkata ko sikka asmano son jippanno koye juuɗe ma he fayi min kam mi sikku tan ko kalis hokkataɓe par ce que ko watta proposé mi filmete jomum jaɓa ko wona mere jamno jomum ko kalis keɗo fo ɗum de ɗon mbima ɗum waɗi jolfo wima marnan so tahe nan gapputi robit ubbe nga rus ko ɗum ɗon tan mais des fois mi si woni vidéo ji mi sikkani ko kalis par ce que rewɓe autorité ji won autorité ji rewɓe munenne hen en tout cas de te kadi mi nani kadi ɓuuri wadde garaw hay bani o debbo min kam ko ɗum ɓuuri kam wadde ko soke i debbo cowi ɗo noon mais bani debbo an Allah min kam ala ɗum fof musani kam de ala debbo cowiɗo min ɗum bettani kam cowiɗo kam bettani kam mais betti kam mo jiɗɗa yumma e baba on ɓuuri wadde garawde onon mo jiɗɗa yumma e baba kono mi ñim o wonde mum kadi debbo woni mo wonani an monum menda monum joom galle ma no mbawɗa rewɓe tan ko debbo tan yo Allah yafanken rewɓe konko debbo rek te jarabe ko debbo tan de jarabe bonɗo jarabe bonde de moƴƴani ko simme bonɗo nan kewsi jarabe bonde e simme bonde nan yalla dandu en kadi onon mbiya ɓuuri bonde mais ɓuuri bonde kadi ko VIH mo woni o sida mo woni o a anda janggo e jaam hande o lefti yenna debbo makko so tawi suka makko ɓe ɗum woni o leftiɓe par ce que hasko wona banggue sida o hande ɓiɓɓe makko mbawa yenda yaltude hay galleji munen te ham ndeysan waɗi jabo jogui rewɓe ɗum jiɓi ɓiɓɓe rewɓe ala kan fof worɓe jogui debbo nani hen si en tout cas waɗi jabot kam no waɗiri jabot rewɓe ni 400 vidéo ni miyami guila secrétaire uji makko ɗi ɓiɓɓe ala yi ane ko policier boni goto ko ganduɗa mbi won boni mbaɗo ɗum ɗo hen noon policier goto woni ɗum ɗum wiyata noon ni anne procureur mabɓe te mum wondi hen oh ko waɗa atte o kaso mun o esona a vi walla est ce que wona ñaw kadi o wondi non ala ñaw o hay ñamani won ñaw goto mo gandanɗa ko ɗum noon tan mbiɗa ko haali kam oɗo mais jiguiɗo moyen taw ko jiguiɗo moyen kanga ala mbira min mi anda hol intention sabu wona ñaw sabu so woni e ñaw o watta o dañata hakkille o ƴefta caméra surveillance o waɗa e nder galle mo kalmo wondi o filma no jiida on koye ƴiƴam ma wonata on ñawo hakkille ma ko hen tan wonata tout le temps ko ɗum tan jitta wadde ala film min ko filmugol ngol mimi no filmugol ngol kam ko te filmugol ngol mi o ko waɗi hen jubluɗa propose on wi e tan kadi ko mbiɗon kadi waɗi sida kadi anani wonɓe gandanɗa yama wonde sida wonɓe gandanɗa vidéo ji in vidéo ji ɓe jeyta ko sida kam mbaɗandi 400 neɗɗo kam so Allah jaaɓi so wondi hen wondi men ɓe jeyta vidéo kam ko wiya ko noon woori i 400 joni sa waɗi multiplier kadi kañum woɓɓe kadi pari kadi gondiri e woɓɓe noon en kay en kolli Allah tan ko ene kayɗo woni ballo goɗe koye hottu nen alol ballo ani ali ko aya joni waji ɓe joni challenge o mbiɗa fanana morla ko marla ko bone mabɓe mi ono waɗa
tasar men da pasar mi anda ni ma astagfirullah la ilaha illallah non fo non ko rewbe be tan non ko rewbe tasar moom rewbe tan garaaw na respecté ko munen joni sukaɓe nangiri ko suuretano ko suuretano ko mettuno yiyere aduna ko ɗum won ko weeɓi joni yiide ko ɗum weɓna way cukalel 15 ans 16 ans fuɗɗo andude gorko hay goto fo amata ɗum wiyanno ƴewnden cuule so heeɓi ɗum ɗo so wiyama ne rese tan wiye mariage précoce joni a nattinande mariage précoce aɗa wayra nan ɗum mariage précoce joni ala joni jira suwaɓe officiellement madame tan wona ɗum mariage précoce aɓe mbiyanno mariage précoce yenne sukaɓe yenne woto ndeselawi ɗum ɗo mais joni sukaɓe yenne kamɓe bonnata koye mum si kamɓe ni ƴewere jamaɓe kamɓe jahata ɓe daroya ɓe mbiye mariage précoce kamɓe jahata ɓe daroya kadi yenne ɓe mbaɗa ko ɓe mbeɗa joni yimɓe jo gandi systéme o joni ɓe jimɓe gandi systéme o joni ɓe tampata hen an imagine toi jaari mboma koye musi ni tan imagine toi de mbimami de jom taw ko cuule toksil anda haydara waɗa feere ha ɗum ɓewum te haydara change santirta mum haydara ni ɗum watta ɗum dérangé ga ɗum pour ɗum waɗi ɓe mbiya ni pour esi joni mbomdir ni yo Allah yaafam essene woodi sabu affaire o do joni waɗi doy waar joni yimɓe hakkillaji mabɓe wayno ko hakkillaji guertoɗe ni kamɓe ɓe mbuɓɓorta cuule ɓurɗomo hande sukaɓe ko gandi so yo Allah yaafam mawɗo sah taw andata ɗum sukaɓe joori guiri jiɗi téléphone serɗo kala ɓorniɗo wutte so wutto yetta he ɗo wiyata ko wutto ko yettimum ko ɗo haaɗat téléphone serɗo ɓen bandira ɗon non vraiment noon ɗo hande hulɓini kadi so worɓe noon mbayi yidde min ñande holko jiimi ni mbira ono ɓorna e wutte ga mais so worɓe ƴewɓe mbayemo comme no mbuw so yi kosam ni debbo wallahi min ɗum ɗo holto valeur debbo woni nden gorko pour yiya tan hofur debbo sah ko probléme sah joni kay ko foof walla mbiya jomum ko mbaɗaɗo violé an waɗi violé hoorema hamni hen kanko ko bus ɓe dañat bus ɗum no ko worɓe mbaɗi ɓe ko worɓe anda ɗum no fof kadi ko worɓe mbaɗi ɗum saabu worɓe mbaɗi ɓe influencé haaɓe natti ɓornade correctement ɓe natti waade comme no yimɓe mbayatni kande hande sa ɓornima hayso ɗum ɗo ɓe dartama ga ɓe darata ɗum ko mbaɗɗo soutien e deux pièces o ko ɗum mbimami ɓe nangirta ɗum soɓe mbaɗani ɗum ɓe jiyata hay kadi ɓe eyyi ko ɗum joomum cikkata ndeysan ko alors que ala sens savoir vivre tan ndeysan anda mo anda no anda e yidde jolde e yidde matériel ko oɗo wiyanno ko téléphone hande téléphone hande yitere wotere nde bonni aduna o foof guitel gotel nguel no guel tan kala mo ala ko joni soɓe jimami ɓe ngabbat yitere wotere guirɗiɗi ha guirtati ha joni 16 o tan 16 o dara ganduɗa mo ligga e heyani gontani billahi fin tan ñegui iPhone 16 to itti ɗum cikira worɓe dokkiramo 0 mo hokkani galle mum dépense hokkani yummu hokkani bamum hokka ɗum debbo 0 ya ndaɓe mbiyanma yokkatama Allah ɓoola mo no ɗima a déplacement yaha haara neɗɗo hokkuma téléphone taw Allah ɓoola jaaha kodira noon wona gorko ma wona mawna wona haydara ma yahoɓe hacci wona influenceur uji noon woɓɓe jahata caggal leydi hen mo funtituma o hokkuma cikka an woni hen wallahi mbaɗa voyage uji partout ne jaa ayi o vidéo ji baltazar uji hay woɓɓe wi sénégalais nani walla don wiya sénégalais ɗinnene yonno yanoɓe e kam o ɗum ɗo e kano ɓe mbi hol sénégal uji ɗiɗi goni mbeten kam kala janoɓe kam woni coupe d' afrique wonno de afrique wonno kal janoɗo min bone nan kam nene nder e mbi baggima min ke haalde min kam yahaani ala passeport min ala passeport ɗum de nanam sénégalais uji nen hen wiyama deux sénégalais kay moƴƴi wawi deux tan kay moƴƴi ala i deux so arti ene mbawi wondude bane gorko walla wonde gorko ma walla ɗum ɗo ɓe ƴeewe koy ɓe ƴeewe ɓe cafroyo gila ko law ɓe mbaɗe so tiɗa haala kay wax digguel no rentade ɓuuri ɗum tagi joni oɗo yummam comme c'est simple comme bonjour sa yani gorko min rasma tan mbi ƴeewi hôpital taw d' abord avant tout ƴeewoye par ce que aduna hande gonan hande o tellement ko yimɓe ɓe jiiɗi affaire c'est pas sûr de en tout cas affaire rapport sexuel o ɓe jiiɗi ɗum ha ɓurti min de kanko hooram gandumi soɓaɗo janta gorko inchallahu rabbi en jahan bërëb kadi wona ɗum ni kadi min joom worɓe ɓe ñawɓe goto wawa famde nodduma ni rek sira anda e ma salamu aleykum maaleykum salam mane garta ƴewdemi ka ana de leppiɗe e ni tan salamu aleykum tan sexima ko ɗum noon wona yidde ɓe jiiɗi andude ko gonɗa eyyi so wima noon jogoɗa fulla e hoore ma aduna dal min debbo hawkoto matti ɗum faam ay won gueɗe ni hay an debbo andi carrément a wonane hay woni des fois an anda an carrément an gonɗa ko a wona lawol par ce que neɗɗo
yo Allah yaafnu men hay so neɗɗo ko bonɗo ni ga an bonde tan e gooto Allah walluma bonde gooto wona hay kono Allah wanma mais ko kono an hande o tampini ko video luxo tampini ɓe video kono an hande o tan janggo ko o ɓa janggo o anda fof ɓen koɓe gondi e rafiji anda jon noon surtout kadi so yiɗi programme garɗo fof wol mon Samba Kulo mo jaadata aɓeɗa waɗa doy warde aɗa yiɗi iPhone jantuɗo kala aɗa yiɗi jolde hen aɗa yiɗi wonde hen appartement ma te ɓe sowa wonɓe gonde wawde wadde jeeyi yiɗi ɗannade tawi toyade mo toppiroma aɗa wayni cikka hen gonɗa wari hay mbuuba warani ɓownga on go yawde mayde a warani a ƴekkani paɗe mani hay wona Baltasar goɗɗo kadi waji goɗɗo Sénégal najo ene waɗa organisé ɗum ɗo soirée de galaji caggal leydi kanko o nawata sukaɓe ɗo ɓe Sénégal najo caggal leydi o nawataɓe o rokkaɓe kalis o rokkaɓe foof o wonda e mabɓe ɓen garta wayno comme si ce n'est rien fait de sahan wallay ɗe balle ko arande ko ñago wine ono wula wallay ɗe balde TikTok o ɓe puɗɗima haalde haala jona yalta adamo yo wallu min yo kawo en jari haalde wiide oni uula kay kawo yalta kadi ɓe ganda ko ɓuuri hulɓinade hen ɓe ganda ay ɓeɗo wonɓe koɓe mbatta ɓe utilisé ko hoodere ma ɓe ƴeftata taw daro arsugu ma woni arsugu ma ko ɗum ɓe ƴettata ko ɓuuri hen heɓ te woni rewɓe gandanɗa ko ɗum ɗon tan woni liggey mabɓe woddude joom worɓe politique e ɓe homme d'affaires uji ɗi singol kongo hoɗum mi nande ɗum kay woni ɗum ɗo wadda ɓe rewɓe woni rewɓe ɓe ƴettata ɓen waɗa ɓe liste sukaɓe rewɓe ɓe jokkodira e mabɓe ɓe mbaɗa feere fof ɓe gonda e ma mere ɓe ƴetta arsugu ma hoodere ma en jarniɓe mbanma proposé worɓe mbaɗata noon woni worɓe joom ɗumnoɓe ɓeno joom doolen ɓe saabu ɓe gandi ñiiɗa arsugue maɓɓe yanna ɓeydo jawdi maɓɓe ɓeydo ɓe mbaɗa ɗin soɓe gandi an arsugue ma machallah ɓe jaaha ɓe ɗumnima mbanma proposé jarniɓe so woni hande ɓe gandi Salma ko ni ɓe mbanma proposé galle auto comme par tout exemple kala ko jiɗɗa ane jaari waɗam exemple oɗon jooɗi wona ko par exemple comme Salma an jaar kala ko natɗa ene waɗi barke aɗa ɓayi aɗa yiiɗa ko exemple aɗa yiiɗa a faami aɓe gandi ka neɗɗo Salma ko waɗi plan aɓe gandi ka neɗɗo arsike a faami sa woni neɗɗo arsike koye ndiyam woni aɓe gandi ka neɗɗo arsike ɓe mbaɗa feere fof ɓe mbaɗma ɓe portma hen tan han kadi Salma waɗa mbaɗa yonani an kam sere heɗem heɗema Salma ara waɗa cok cok e kokke tan tan wiye sikka kañum woni hen man kay tawi mo ko baaf momo yore ko keɓanmi taw anda ko mamma récupére a wonta yiɓe a hoyno kilo wiro on saaha noon ko nden puɗɗota dañde probléme aji ay goto wondatama wona ay won sukaɓe ɓe ɓe daña bus ɗo ene fina tan ñifa hay goto yaha ndeysan wallahi koram ko bus dogduɗo huɓere tan so ɓoyi tan tampat gara wallahi sabu ko ɗum ɓe ganda ɓe jii kala ɓe jottodira mun kalis ne jarani ɓe hunde foof to ɗum moƴƴani ɓe jiiɗi belvi yaade vacance Dubai en dañde appartement koye wadde voyage ne weela ɓe passeport ke pa ɗum ɗo dow koyɗe maɗa photo magi ni min de wona yimɓe cuusi guite ko ɗum noon sonami yettoy min hay somi yettimi sa rena min walla so guiƴe ɗannima an oɗon mbaɗa kiram jogotma sa ɗannaki mbaɗa feere fof pour mbiya an ala hoy ñande ko jinnoɗo ñande ko joomi yaade Espagne de komi jogotno yaade ñande kam ñande so Allah tan wattani hen ko wattani baro walla dow baro kay min kam yo Allah sur clandestin de jogono wadde ñande sabu ñande foram mi nana han yihira yettima mbimi nene komi jaho wi ha mbimi komi jaho balle mbaɗnem dajale ha ala ne guinde ala ñande nantumi cuhle gorel bannami ni yummum ndesan yaha waɗum statistique no yetti moni balle tan wiya maayi ɗon ɗon parmi hen mi pari hen kadi ha wona balle kadi Espagne to ɗon koye ndiyam mi yaafima susa bayam yani ko noon tan kadi aduna wona ko bol min ko aduna ko bol tan tourno tan sans départ wallahi ma jaari à tout moment ɗum tawe ƴeftude yomi dokkam visa dokkani kam visa laana ha ngam yahani bayam saɗa yaha war nawaram ni ngam yaha an goto ngam yahani moƴƴi Ema sey la buusan ɗo maître madame Ndiaye kam la buusan ndiyam wonde jaari
cuɓɓal yeri maay yerani deɓel bajjani bala maay cuɓɓalaga hay lumbare mi wawa taɓani suusa aywa ko ɗum wonno émission men hannde ko émission détente yewtere fijirde jaleede ko ɗum wonno hannde émission kadi wadde conseil rewɓe ɓe yo mbattu hakkillaji koye munen wala moɓe jii kala henna ɓe nattodira e mum aduna o sirani hay fittanuma ne wawi hedde hen saabu wona worɓe mbatte invité juste pour yenna waddema sacrifice comme ene won suka ko debbo goto ñande mo waɗa prank ɗo en copain makko ne waɗi mo prank ene wimo won affaire goto mo yinnomi hokkude mo so tawi aɗa wawi arde hôtel tel o yeehi toon gorko copain makko addi sehilaɓe makko mbi ene waɗa mo sacrifié ene jima ene konko henna hunde fof o woni woyde omo luuka e nder appartement copain makko wimo henna ko waddema conseil wona neɗɗo nodduɗomo kala mbiya aɗa yaaha sirani mo ganduɗa laaɓede wona laaɓede moƴƴani kadi préparé koye men ha feewa mbima an ar sa ari oɓe ganduɗa sa waɗi men ses a yahtano a hodditano koko paari sehil ma tan henna copain ma tan keso ma anda on gowodira no fewi invite ma hôtel tan mbiya aɗa yaha jaaha wadde ñande mum o woyi bojji muusde henna salma henna ko moyno dirta e bandiraɓe salamala wallu ko yiran salma wi woɗɗu ene salma artir hakkille ma ene salma ijam mi keɓaɗo moliya maya wayno kono yo wayno ko wayno gongol leeli wayno allahu wahidun allahu goto wallahi konngol ma cakkitiɗo e émission o ndeysan ko noon tan min ni mbaɗam conseil bandame bandiraɓam fulɓe ɓe nendumi ɗemgal ɓe netɗo no fewi no fewi no fewi no fewi aduna hannde ne boni sifo ene jiiɓi woto kolɗe hay goto woto kolle ɗum tinno mbiɗe ñaguiron saabi allah ino lawol muɗum teddinen koye meɗen ganden koye men ponken koye men enen surtout en rewɓe respecten koye men ha moƴƴa wallahi sa mbaɗi respecté koye meɗen ala suɗɗo haaldude men sa waɗa won gueɗe mais bon ɓenguelam ngene yayi mbaɗa heeɓa ɓiye eɗen no yayi heccidde aka onaka kulɗo salmini nuwadi bunaɓe foof salmini kawam baydi en assel ña en famata laam ñang en on fof on calminama mbiyama wuuro yaha ɗo dondu e camma alle paari fuuta gara jiiha ko wata jewna ma salmini salmini kamɓe foof mi salmini aussi kawayagilam ka mamadou yaguewi ko bone gorko si ka bonam gorko machallah salmini ka mamadou gorko mo États-Unis ngari Amérique mbiyama pick up bye merci a jarama jaari anni konngol ma cikkitiɗo hande salma waɗi kam ka hande eyyi ko noon tan mbiren ko ñande fof kam mbeɗa ɓe mbiyata ko safro guila ñawde ko ɗon tan wona ko ɗum ɗon ndentoɗa guila hunde hebdema saabu ne waɗi yimɓe so hunde heeɓi ɓe mbiya min ganduno walla min cikkuno mi wiye kadi jomum heeɓa ɗum kadi wiye ndeysan pourtant min gandiranimo ɗum ɗon fof dal rentade ɓuuri ɗum ɗiɗo vidéo ji e neldam vidéo ji e wondude neɗɗo ene filma mbatten hakkillaji koye men kadi ganden hande o réseaux sociaux e wonde ɗiɗo téléphone aji koɓe pewni fof ɓe bonni ko ɓuuri ɗum ndentaɗen hande noon ko jaari jaay debbo mo hawre hawningue baylo boɗejo walla debbo mo padal wursiri di ali tambatu walla debbo magama e litama hande mi rewi ɗo salmin ɗon e salminde kadi wa diaspora wonɓe toon ɓe bandiraɓam worɓe Asab Baylel kaw Asab Baylel o yomimo kaw Asab Baylel am andi kam kono hooremo debbo tan wiyata kaw kono kam mi wimo kaw Asab Baylel maw faam e Ablaye Lam Fati Gobi woni jeewo banum gorko madame Bo mi salminima ani suhamma debbo mo Paris la France afo mo bonnani moɗo gandude miñiramu mum mi salminima Lam Kaladio mi salmine kadi miñirama Mayram Lam gonɗo ɗo e Dakar Noir So e Mayram Thiam dikko Mali mi salminima annen kadi mbiɗa nanani kono ma nam inchallah ɗemgal ngal mi salmini foof dal kala jeewo Ayaw Pini TV min calmini on kadi min juurima on kadi mbi kadi hay dimanche inchallah a jarama weltanama ene heddi tata ene heddi gonɗo ɗum ɗo mo woni idola mo borom sare média sare immobilier salminima nene kadi papa Ismaïl Sare gorko mo wagu ñaay mi salmini wiyama Sare Mabo eyyi on jarama mbiɗa wawi rutton konngol a jarama wadde ko ɗum wonno hande émission men yonto hande temo
min cikki ene on paami ɗum kadi komin haali ko en on jangi hen sabu ko ɗum wonno importance o moni fof anda fina faama yenno ko keɓe aduna o sabu aduna o no jiiɓi oɗo saaha kadi wona yimɓe fof wawi dañde information en sabu wonne ɓe gandanta hay lampa ngala donc yimɓe ne foti andude yimɓe dokkodira message uji pindina moni fof findina goɗɗo kala ko andi yenna andina goɗɗo sabu yenna koɓe mbiyata ko gandal yonata ko ɗum noon tan yenna wono émission kadi rewɓe mbatta hakkillaji koye mumen aduna woni hulɓinine niɓɓiɗi moni fof foti ko miijade janggo e jaam debbo kala miiji ko janggo wonde ɓesgu munen mbasa yaltude beddo wiya yumma ko ni donc ene waɗi important debbo ne foti wadde gérer carrière mum kono wirte ni debbo fof ne jogui carrière donc ko ɗum noon tan wonno émission min mbiyon ha dimanche prochain inchallah so hawre welede Allah on jarama.